Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu jeetataɓo on e nder deftere. Nde deftere wi'eteende Alwajiz fi Fiqhi Sunna wal Kitabil Aziz. Darsu jeetataɓo on kadi ni e nder damal, e nder kitaabu arno on, on kitaabu, kitaabu Tahara. Oɗo dars mo janngeten ɗo ko fii yaafagol waare nden tun. Yaafoɗen mba'e men ɗen, hay si ɗuuɗa, yeru ko woni arde accen ɗon. Ɓe holli i'fa'ul lihiyati, yaafagol waare nden, sabu ɗum ko jeyaa ɗin e sunnaaji fitira ɗin. Accugol nde ɗon succina nde haa nde succa, hara nde memaande nde few. Ɓe holli i'fa'ul lihiyati, yaafagol waare nden succina nde, juutina nde, waajibun ko waɗɗii ɗum dey. Ɗum ko waɗɗii ɗum. Wa halquha, femmbugol waare nden haramun no harmi. Li annahu, sabu no femmbugol waare nden, taghyirun ko waylugol li khalqillahi, tagu Allah ngun. Ko sansugol tagu Allah ngun. Wa huwa, femmbugol waare nden, min amali shaytan, ko jeyaa ɗum e golle shaytan, alqa'ili, kanko shaytan wi'uɗo, wala amurannahum, mi yamiray ɓe, fala yughayyirunna khalqa Allah, yo ɓe waylu tagu Allah ngun. Ko Allah tagi en, kanko woni diriisoowo en, kanko fuɗɗino ɗii leeɓi. Si mo faalanoo ɗi fuɗata, kanko fuɗini ɗi e me'en. O yamiri goɗɗi goo yo itte, o wi'i yo goɗɗi goo acce ɗon. O fanki e goɗɗi goo, o wowlaali. Leeɓi ɗin no sennditii ka ɓanndu me'en geɓe tati. Leeɓi ɗi Allah yamiri yo acce ɗon. Leeɓi ɗi Allah yamiri yo itte, leeɓi ɗi o fanki e mum. O wi'aali itte, wi'aali ta itte. Ɗon ko honno gerreten ɗon? Mehin ka aslu. Ɗi o yamiri ɗin yo itte, ko honɗum watten? Ko yo en ittu. Ɗi o haɗi ɗin itteede, o wi'ta en meemu, ko honɗum watten? Accen ɗon hara en meemaali. Ɗii ɗi o deƴƴi e mum, wona honɗum? Leeɓi ɓanndu heddii ndun. Leeɓi ɗin ka buse koyɗe, leeɓi ɗin ka reedu, leeɓi ɗin ka ɓaawo, leeɓi ɗin ka ɓanndu heddii ndun. Leeɓi no ara e neɗɗo, yimɓe woɓɓe leeɓi, ɓanndu fof ko leeɓi. Ko yo en ndaaru, si tawii en hatonjini e ittugol, itten. Si en hatonjinaa ittugol, accen ɗon. Ɗum ko lasli on non. Si en hatonjini e ittugol ɗi, itten. Si en hatonjinaali accugol ɗi, tawi si en hatonjinaa e ittugol, accen ɗon. Si tawi lorra en fus, tampina en fus, ko ɓuri moƴƴude ko en acci ɗon. Tawi tampina en fus, wontana en kaanaru, ko en acci ɗon. Waare nden ko e acce. Allah, Nelaaɗo ɓangini yo acce ɗon. Bal kalima waare no hay ka Alqur'aana. La ta'khudhu bi lihyati wala bi ra'si. La ta'khudhu bi lihyati, ko wota jogo wokkude an nden firete. Lihya ko wokkude. Donc, ɗum tindini jaa no woodi. Si ɗum alaano, o wowlataano ɗum, e tindin no woodi. Almuhim, Allah towɗo on o tagii en. O waɗanii sonnaaɓe ɓen, kamɓe ɗum alaa, arataa e maɓɓe. O senndii en e maɓɓe, piiji goo o waɗi e maɓɓe ko waɗaade e men enen. Waare nden, ko enen ko en acci ɗon. Sonnaajo si aru fuɗangol mo ko yo ittu kanko. Si aru fuɗangol mo, si heɓi, ko yo ittu kanko. I'fa'ul lihyati waajibu. Mi wattina noon yino ɗo kadi min e mun e musiɓɓe am. E waare nden wi'uɗen no waɗɗii accugol ɗon. No harmi fembugo wano ɓee ɗo yewtiri ni. Hino no winndi yeeso maa ɗo, musiɗɗo julɗo. Ndaar ɗo. Naa mi winndi. A montataa kadi, mi montataa goy. Ɗaa ko waawɗaa ko montugol nde jogiɗaa, nde jogiɗaa. Nde min mi jogii nden, ɗaa waawi montude. Donc, kono, No woodi e yimɓe goo kadi, si tawii goɗɗo fembii waare, ɓe heeferɗinay mo few. Ɗon kadi mi tawta. Ko on tan bakkondiɗɗo, kaa hiɗen waawi wiide yaltinooji lislaamu ɗin 10 no jeyaa e muɗum fembugol waare. On tigi waɗii junuubu, kono ɓaawo naa heeferɗinoowo, haɗataa huuwondiren e makko huuwondire gasuɗe ɗen. Ko won tun ko naaqisul iimaan, ko ɗuytude iimaan. Si on ɗum, ɓaa ko Allah e Nelaaɗo, ɓaa ko Nelaaɗo yamiri ɗum, Nelaaɗo yamirta ko Allah qirta, ko haana Allah ronka mi wiide o, en anndi awa ko yamiroore Allah. Mo waɗii ɗum ko jeyaa ɗum e iimaan. Mo ronki, mo itti waare nden, o fembii, ko iimaanu makko on ɗuytii ɗon. Yo Allah hawru en sawaaba. Haray ɓe holli wa fii halqihaa, no e fembugol waare nden, tashabbuhun bin nisaa'i, nanndintinagol e rewɓe ɓen. Wa qad, gomɗii, la'ana Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah on huɗii almutashabbihiina, nanndintinotooɓe ɓen, minar rijaali, immorde e worɓe ɓen, bin nisaa'i, sonnaaɓe ɓen. Ɓe watti ɗon kadi honɗum? Wal mutashabbihaati bir rijaali minan nisaa'i, aw minan nisaa'i bir rijaal. On hadis, ko hadis on ko mo Bukhari filli. Ko wattilen moƴƴa. Si tawii goɗɗo fembii waare nden, kanko e ɓeyngu makko haray foti wokkude. Alaa ko ɓe seedi. Donc, nanndintinotooɓe ɓen, worɓe nanndintinotooɓe ɓen e rewɓe ɓen, hiɓe huɗaa e ɗemngal hombo? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. A musiɓɓe julɓe, rentoɗen. Min mi anndaa ko nde waare lorata en si en accii nde. Wa qad, gomɗii, amara nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo on yamirii bi ifaa'ihaa, yaafagol nde. Yo nde acce, wota nde meeme. Wal amru, yamiroore nde, lil wujuubi, ko wonande waɗɗagol, kama huwa ma'lumun, wano woni non ɗum ko anndaa ɗum. Si yamiraama, ko waɗɗii ɗum, fodde dalil heɓaaki, wonde ko mustahab. An Abi Hurayra, eggaama e Abi Hurayra radiyallahu anhu, yo Allah woni makko, qaala, o wi'i, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah maaki, juzzu shawariba, mekke sunsunkooji ɗin, wa arkhul liha, yuppitee, juutinon ɓa'e ɗen, khaliful majuusa, lunndee majuusiyankooɓe ɓen, buy e julɓe ɓen, aarabeeɓe ko wonaa aarabeeɓe, buy e maɓɓe no lunndii ɗum ɗoo ko, no nanndintinii e majuus, lunndii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Buy e wonɓe ɓen ardiiɓe nokkeeli buy, ko yi'ataa ko eɓe femba waare nden, ɓe acca sunsunkooji ɗin ɗon, tan no ɓawli ɗon. Ɗum ɗoo ko nanndintinagol e majuus. Nelaaɗo ɓe maaki sallallahu alayhi wa sallam, man tashabbaha bi qawmin fa huwa, lanndintin, minhum. Ko jeyaaɗo e maɓɓe. Juzzu, yamiroore. Ashawariba. Juzzu ko taƴugol, naa ittugol few. Wa arkhul liha, khaliful majuusa. Wondiro non wi'uɗen si on tigi fembii, o ittii few, en kondantaa mo. Yo iwu tun. Wa an Ibnu Umar, eggaama e Ibnu Umar, ɗen anndi Ibnu Umar ko Abdullahi ibn Umar, radiyallahu anhuma. An nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qaal, Nelaaɗo maaki, khaliful mushrikiina, ko onon yo julɓe, lunndee sirkooɓe ɓen, waffirul liha, hunnee waare nden, ba'e ɗen, al liha, jam, hunnee ba'e ɗen, accee ɗe ɗon ɗe ɗuuɗa, wa ahfu, mawlee itton few, ashawariba mum, sunsunkooji ɗin. Wa ahfu, ko fittee few itton. Ashawarib, yo ba'e ɗen acce, Mi anndaa ɗum ko lorri ɓe. Pellet ɗum ko ŋari wonande gorko. Yo Allah hawnu e sawaaba. Acco ɓen noon kadi yo danko, moƴƴa ɓe peeña e moƴƴintina. Hara ɓe acca ɗum sanfito, mooro, waawa wano wa'i wo. Yo Allah hawnu e sawaaba. Haray hawnaaki tawa alaa faamaade moƴƴa. Sabu ɗuuɗugol, sabu anngal faamu wonɗo faaminde on. Ɗum ko min wonɗo janngude, yo Allah hawnu e sawaaba. E yo Allah faamin en fof e men, si o faamin, noon en huutoren. Wallahu a'la wa a'lam.